Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, catal heblo sukaaɓe Afrik. On calminaama, on mbeltanaama no feewi, no feewi, e gardugol Abdoulaye Sarr, golle maaɗa njooɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, fullaaɓe lamɗam. En njetti ceerno meɗen Gelongal Fuuta, Njaay Saydu Amadou. Wallahi, Pulaar ene wiya, ene sahe fawe, ene fawe sahe, ene famɗa yeɗe, ene heewa ɗawe. Ene ɓuttiɗa taw tiiɗaani, kono kadi oto njejjiten ne sewa tawa taƴaani. So wonaano ngenndiyankooɓe leydi ɓurata leydi banndum. En mbeltaniima Gelongal Fuuta. Ndeke en tinaani omo hetto en no feewi. E jeewte mbatten ɗe kala, ndeke ene njettoo mo, te en tinaani. Haa o neldi men lefol, so Joomiraaɗo newni, mami neldu mon audio, kettoɗon ɗum, kettoɗon ɗum noppi mon. Ɗum noon hannde, banndiraaɓe, njaaɓanten ko Koli Teŋella e seɓɓe mum. Ma en ngartoy jooni, mami neldu mon kadi lefol ngol jooni, so Allah haaji, kettoɗon ɗum noppi mon, haade men fuɗɗaade yeewtere nde. En puɗɗoriima innde Geno, gooto mo senaare woodani, kisɗo, kisnuɗo, kisnoowo, mo kisal alaa gaagaa mum, toowɗo, toownuɗo kala ko toowi, tedduɗo, teddinɗo kala ko teddi, mo fittaandu e arsuko tagoore ngona tamannde mum, jiɗoowo waɗa, baɗoowo laato. En njuule Nelaaɗo makko Muhammadu, Muhammadu Abdullah, Muhammadu Aminata mo jam e kisal ngoni. Timmoode annabaaɓe, kodda nulaaɓe, kodda ɓurnaaɗo winndere. Nde ɗum ɓenni, banndiraaɓe, on calminaama, gooto fof innde mum, tawi ɗum wonde yettoode mum. Lamin Ba, Lamin Ba, giɗo leñol, Allah jaaraama, a yettaama, mi salminiima, mi hoofniima. Jiwoowo mo welto e nanoowo mo welto, mo njiyata mbeltoɗaa e mo nanta mbeltoɗaa fof, mi salminii ɗum. Haqiiqa, mi weltanimaama, sabu golle ɗe eɗe ngardi, eɗe peewi, eɗe njooɗi, eɗe nuunɗi. Ko ɗum ɓuri saɗde. Waɗde kono hawren hakkillaaji banndiraaɓe, ko tulaani ɓerɗe mumen, ko mbaɗta ko ene waɗi faayiida. Heewi ɗaldanooɓe gese walla ɗaldanooɓe golle, ndonki moƴƴi golle ɗe. Aan noon ko mbaɗɗa ko ene feewi, ene ŋarɗi, sabu a nuunɗi heen. Ɗum noon ko ɗum waɗi sabaabu ndokkumaami coktirgal faa wuram, mbiimaami, ahan, nde welma fof, ene welirma fof, waɗir noon. Ɗum noon, Allah jaaraama, a yettaama. En calminii émission o, Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Ma. Catal heblo sukaaɓe Afriknaaɓe e gardagol Abdoulaye Sarr. En njetti Abdoulaye Sarr no feewi, gorko. Allah juutnu nguurndam ɗam, woto gaño daño min sago muɗum e mooɗon. Ɗum noon, Lamin Ba, haqiiqa, mi weltiima no feewi. Kadi mi salmini hoodere pinal mo ngannduɗaa ko Haaruna miñam mo mbayrondirmi, kono noon mo wayrondirani e ɓernde. Mi yetti Mamadou Ghali Abou Ba mo Likseyba, ko miñiraaɗo moƴƴo, ko baɗɗo faayiida. En njetti Ablaye Sarr kadi sabu darnde makko. Yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Haqiiqa ko ni woni wonde jaayndiyanke. En keɗoomo e kala sahaa, golle makko e timmal makko. Yo Allah juutnu nguurndam makko. Ɗum noon, golle ɗe mbaɗi faayiida. Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Ma, tawi ko catal heblo sukaaɓe Afriknaaɓe. En mbeltaniima Allah, en mbeltaniima yeewtere nde. On njaaraama. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, fulaaɓe lamɗam, mbiɗen en nduttiima e yeewtere meɗen Fooyre Ngenndi, e yeeso haalirde musidɗo Lamin Ba, giɗo Pulaar. Mbiɗen hannde nannganten ko Koli Teŋella e seɓɓe mum. So pelefol deeniyankooɓe, ma mbiyen satigeeɓe, ko Koli Teŋella. E wiyde musidɗo men Moustapha Booli Kan, lollirɗo Saydu Kan, o wi Koli ko ɓii Teŋella, Teŋella ko ɓii Geɗal, Geɗal ko ɓii Liige, Liige ko ɓii Heeɗelde, Heeɗelde ko ɓii Ilo, Ilo ko ɓii Yaladi, Yaladi ko ɓii Jaaƴe, Jaaƴa ko ɓii Sadiga, Sadiga ko ɓii Sangre, Sangre ko ɓii Boɗeyal, Boɗeyal ko ɓii Makama. Baaba makko hono Teŋella Geɗal ko laamɗo jaambaaro, joom konu wonno. O wara kadi koye wolde Jaara e hitaande 1512. Wari mo ko Umar Kanjogo, on ne kadi ko miñum Askiya Mohammed, gooto kadi e laaminooɓe leppi Sonngaay en. Caggal ɗum, ndi yehi haa baawɗi ndokki. Allah ɓuri anndude so tawi Koli ɓamti ko konu bammum, walla alaa, o tafi ko konu ngongu, ko waawi heen wonde fof. O ummiima kam Jaara to wonnoo to, o feri, o fayi Gine e wuro ma nokku ɗo wiyetee Bajaar ma Bajaar e nder diiwaan Fuuta Jalo. Won wiiɓe kadi ɓe ngonnoo koye wuro ene wiyee Deeni. O woni ɗoon ko juuti, omo heɓo, omo hebla kadi konu makko. Mbiɗen banndiraaɓe, omo hebla konu makko, gila e peeje, haa e ñawndolle, haa e kaɓirɗe. Ndi yehi haa o hooli konu ngo wondi ngu, to bannge cuusal e to bannge caasal. Caggal jarribooji keewɗi no feewi, o ummi toon kadi to wonnoo e nder Fuuta Jalon. O naati e Bambugu, o dartaaki. Omo yooɓi gaawal e gaandul, fetel e silaama, haa o naati Senegaal. Nde o naati Senegaal, no jinnaaɗo men Mamoudou Dia wiiri, o adii daaklaade koye diiwaan Bargny, e sara wooturu e beeli gonnooɗi ɗoon ɗi. Haa hannde e no wiiri, beeli jeeɗiɗi nan ɗoon e diiwaan Bargny he, wooturu heen fof wiyetee ko Deeni. Deeni Birom Ndaw koye majji jeyaa. Ko sabu daaklaade ɓe e sara wooturu e ɗin ɗoon beeli addani ɓe wiyeede Deeniyankooɓe. Won miijooji kadi haa jooni nanngi wonde Deeni ko wuro ngo ɓe konnoo e nder diiwaan Fuuta Jalon. Ko ɗum woni sabaabu wiyeede ɓe Deeniyankooɓe nde. Kono ko Allah ɓuri laaɓeede heen ko selli. Caggal ɗum, won waɗɓe kadi wonde Koli hay sinno so tawi ko pullo ne, ko pullo jilluɗo wonata. Wonande jogiiɓe ngon ɗon miijo, ɓe mbi Koli Teŋella yettetenoo ko Keyta. O yettenoo ko Keyta, ko mandinke heen bannge, o yalti kadi koye oɗo gooto e ɓurɓe dowlude e laamɓe Mali, hono biyetenooɗo Sunjata Keyta o. On ko taani ko jibinɗo baam makko. Yettoode baande, ɓe mbi ko faggitaande, e wiide won heen, kono Fuutankooɓe njaɓɓirinoo mo, ina njaɓɓoroo mo, ina mbismoroo mo kadi, ina mbiya mo mbah mbah. Ko ɗum wontoyta yettoode baande. Ngoɗo miijo noon, banndiraaɓe tedduɓe, hay so en ndiwtaani ngo nde, e ngo ɗeɓi tulde hakkillaaji no feewi, sabu hay so en koddirii, en nganndaani Koli Teŋella jibinaa, eɗen koddiri kam wonde baam makko hono Teŋella Geɗal maayi koye hitaande 1512. Sunjata Keyta ne kañum ne yalti aduna ko hitaande 1255. Banndiraaɓe tedduɓe, mbele duuɓi 257 ina kaani ɓilaade hakkunde neɗɗo e taanum? Alaa ko haali e ɓiɗɗo mo jibini. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen Koli ina gasa tawa ina jogii jokkere e mandinkooɓe, kono ko ɓurata deeƴde hakkillaaji ko, banndiraaɓe, ko wonde mo pullo nde. Nden Koli Teŋella woni e diwan Bargny, he ko Allah hañño. Ni woni o felliti ƴeewoyde kadi ko woni e Dande Maayo, ma mbiyen Fuuta hande hande o. Ni woni o ardi konu makko, ɓe tindi bangge rewo, ha o yanoyi e Dande Maayo. O naati e Dande Maayo ngo, ko hakkunde Kuurne Waalo e Coñal. Konu ngu ardino ngu, bandiraɓe tedduɓe, no wiira, ko ngu 3333 labangal. Nde o naati Fuuta Tooro, o adori ko laamu Tooro. Ko kanko kadi fusi wuro Guédé, o wari laam Tooro mum hono Moussa Eli Bana, hedde hitande 1559. Ko oɗo Moussa Eli Bana wiyete kadi Eli Bana Birom Mbolu, Njangu Koli e Guédé noon, bandiraɓe, ne sikka ko bettere, ngu waɗiri ko jamma. Ko pusgu Guédé kadi addi ha joni caragol salsalɓe e nder reedu Fuuta, so en dokki yeru salsalɓe beeli cinde e ko nandi hen. Woni maɓɓe kadi ha joni faññiɓe naatti e kinde goɗɗe, mbatti awde walla seede ma maade e ko nandi e ɗen ɗon gueɗe. Kono paamen tan, bandiraɓe tedduɓe, ko kamɓe kadi gonno lawakoɓe Guédé, ko kamɓe kadi piileteno laam tooruji. Rewan pusgu Guédé noon haɗani tan kadi e cargol salsalɓe, kono kadi gure kewɗe ko caggal mum cinci. So en dokki yeru, Asli Mbagne dawi ko Guédé. Nde Koli fusi laamu Tooro ha gasi, rewni hen kadi ko laam Taaga. Caggal nde fooli Tagankoɓe, o darodiri kadi e laamu Termes kadi. O rendini laamuji tati ɗi fof, ɗum woni laam Termes, laam Taaga e laam Tooro. O wattidi kadi leydi ngotiri, gondi e les njimandi makko. Ni woni o sompi lefol deniyankoɓe ngol inde farnorde Satigi. So wiyama lefol deniyankoɓe, ma so wiyama ni lefol Satigeɓe fof ko gotum. Deniyankagal ko hinde, Satigi ko inde mabɓe farnorde. Kala pilonoɗo wattata wiyede ko Satigi kaari. Helmere Satigi ndene, bandiraɓe seeka, koye konngol Bambara ma Mandeng woni Sele Tigi. Sele firti ko laawol, Tigi firti ko joom, Sele Tigi firti ko joom laawol walla mawɗo laawol. Ngaddinaaji e ɗemɗe ina mbayla innde nde haa wonti e Satigi. Bandiraɓe tedduɓe, mbiyen Koli Teŋella laamima tuggude nde naati Fuuta hedde hitande 1586. O maayi ko ɗo wiyete Ɓoggel Ceeli. O nokku woni ko bangge funnaange Likseyba e nder diwan Gorgol Muritani. Jinnaɗo men Siré Abbas Sow noon kañum wi ko Koli Teŋella maayani ɗo Ɓoggel Ceeli ɗo ala. E wiide makko Koli woni ɗo Ɓoggel Ceeli ɗo ko juuti. Ummi ɗon fay Jiinga, caggal ɗum fay Jaara to ummorino to ene wayno ko toon maayi. Ko wawi hen wonde fof, bandiraɓe tedduɓe, caggal Koli jeñgol mum jokki ha hitande 1776. E tugnade e jayde nde kutorɗen nde, yaltude ñande aset 15 lewru setto 1911, koni doggol Satigeɓe laaminoɓe e nder reedu Fuuta ngol lelori. Bandiraɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, Mbiɗen doggol Satigeɓe ko ni sifori. Koli Teŋella, Labba Teŋella, Yero Ceɗɗo, Boubacar Tabakali Jaaƴe Garme, Siré Tabakali Gelaajo Bambi, Siré Garme, Njaay Hola, Sawa Laamu, Yero Jam, Boubacar Samba, Jaaƴe Hola, Siré Donde, Gata Kumba, Gelaajo Donde, Gelaajo Jeegi, Gelaajo Tabara, Bummu Siré, Konko Buubu Muusa, Samba Gelaajo Jeegi, Sule Njaay Mawɗo, Gelaajo Gaysiri, Siré Garme, Sule Njaay Tokooso, Sule Buubu, Boubacar Fatimata. Banndiraaɓe tedduɓe, enen fof e tuugnaade e nehaande wonde winndaande, heccunde kadi yoga e wittooji tuugnorteeɗi hannde ɗi, riiwtanaani men sokla men mo njogiɗen ko fayti e juɓɓingol ngol ɗo doggol Satigeɓe laaminooɓe e nder reedu Fuuta. Fayre men adande ko yiide won inɗe ina pilla e doggol he, ko wayno Yero Ceɗɗo e Yero Jam. Ko innde neɗɗo gooto woni ɗoon. Mbele ko ɗimmo innitira gadano, walla ko gadano filla ɗoon laawol gonngol? Saggere men ɗimmere fayti kadi koye Sawa Laamu. Mbele ko Sawa Laamu mawɗo woni ɗoon, walla ko ginniraaɗo mo woni ɗoon? Saggere men tataɓerde ko woni e Satigeɓe laaminooɓe ɓe inɗe mumen ngalaa e doggol he, ko wayno Bukar Tabakali, Buubu Muusa e ko nanndi heen. Toɓɓere men nayiɓerde, sokla men ko hakkunde Sule Njaay Tokooso e Sule Buubu. Yoga e wittooɓe, winndooɓe, yoga e nehaade hunuko totti nofru, kawri ko neɗɗo gooto woni ɗoon. Ko Sule Buubu woni Sule Njaay Tokooso. Sule Buubu wonno Satigi Waali Jantaŋ, ko konu seernaaɓe Fuuta e gardugol Cheikh Souleymani Baal, yaltini mo e nokku he e hitaande 1770. Lomtii mo ko Satigi Boubacar Fatimata, ma mbiyen Boucar Fatimata. Teskoɗen noon, Boucar e Boubacar ko innde wootere woni ɗoon, ko raɓɓiɗinaade tan addi innde Boucar nde. Oɗo ne hono Boucar Fatimata, konu seernaaɓe ngu yani e makko ɗo wiyetee Guumal Foolimo, Foolimo kadi ɗo wiyetee Boruuji e nder damga Senegaal, hakkunde hitaande 1774 fayi 1775. Caggal ɗum, o jebbili, o naati diine. Guumal noon, banndiraaɓe, ko wuro Sooninkooɓe, ngo woni kadi ko bannge funnaange worgo wuro Waali Jantaŋ, e dow jiimde maayo Senegaal. Bannge Senegaal, Boruuji haa hannde woni ko bannge worgo Waali Jantaŋ, worgo maayo sara Barkeewi. Ɗoon woni ɗo wiyetee hannde Barkatu wuro Demmburu Saako. Fayde lefol deeniyankooɓe, banndiraaɓe tedduɓe, haaɗi koye Bukar Fatimata. Caggal ɗum noon, woodi kadi fiilaaɓe maɓɓe, gila e saha almameeɓe haa e laamu tuubakooɓe, hay sinno fayida o heɓaani ɓennuɓe ɓeene, ɓeen ngoni ɓeeɗo arooɓe. Mbiɗen ko ɓen ngoni ɓeeɗo: Siré Sule Njaay, Bokar Sule Ndiaye, Tambadou Sule Ndiaye, Jaaƴe Ly, Sa Ɓooy Konko, Jaaƴe Konko, Almaami Bokar, Almaami Teŋella, Sule Aali Tambadou, Almaami Siré, Jegeri. Jegeri noon kañum fiila Sadigi Padalal ko hitaande 1854. Fiili mo ko général Arsinar Siré Diye, ko miñum Jegeri. Buubu Diye kañum ne woni Sadigi Padalal ko hitaande 1911. Ko fayti e jiidigal hakkunde ɓeeɗo satigeeɓe noon, banndiraaɓe tedduɓe, wono jinnaaɗo men Siré Abbas Sow holliri, hay so junnaaki heen, walla mbiyen o luggiɗinaaki e asko maɓɓe. En wayno o wii, Koli Teŋella jibini Yero Jam e Gelaajo Tabara. Yero Jam kañum ne jibini Gata Kumba, Samba Laamu lollirɗo Sawa Laamu. Sawa Laamu kañum ne jibini Boubacar Tabakali, Siré Tabakali, Gaku, Birama e Buudiya e Kajjat. Boubacar Tabakali kañum ne jibini Samba Ɓooyi lollirɗo Sa Ɓooyi, Sawa Donde, Gelaajo Bukar, Gelaajo Jeegi, bamum Samba Gelaajo Jeegi. Sa Ɓooyi kañum jibini Buubu Muusa, Buubu Gaysiri, Buubu Muusa kañum ne jibini Konko Buubu Muusa e Sule Njaay mawɗo. Buubu Gaysiri kañum ne jibini Sule Buubu, Sule Njaay tokooso, Sawa Donde kañum ne jibini Aawdi, bamum Buubu Aawdi, Sadiki Dekle, Buubu Aawdi kañum ne jibini ko Hammadi Buubu e Samba Buubu, Tumaane Buubu, Samba Buubu Aawdi kañum ne jibini ko Buubu Samba lollirɗo Buubu Booli, Buubu Samba kañum ne jibini ko Siré Buubu e Samba Buubu, Sule Buubu, Siré Tabakali kañum ne jibini ko Bokar Siré, Samba Siré, Gelaajo Bambi. Caggal Koli Teŋella, banndiraaɓe, e nder lefol deeniyankooɓe ɓuri mawnude inɗe ko ɓeeɗo worɓe ɗiɗo, Samba Gelaajo Jeegi e Konko Buubu Muusa. Ene wayno sen ƴeewi to bannge asko, ene wayno Samba ko baam makko, hay sinno woni kanko Buubu Muusa, ko kanko hecci Samba Gelaajo Jeegi, kono to bannge asko Samba ko baam makko. No banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen holi gonɗo Samba Gelaajo Jeegi? Samba ko ɓii Gelaajo Jeegi. Gelaajo Jeegi, bamum wiyetee ko Bukar Tabakali. Jeegi o ko yumma makko, kanko Gelaajo Jeegi. Bubakar Tabakali kadi jibini ɗum ko Sawa Laamu, on ne ko ɓii Yero Jam. Yero Jam ko ɓii Koli Teŋella. To bannge yummum Samba noon, banndiraaɓe tedduɓe, ganndal am woɗɗaani heen. Mi nani tan omo wiyee ko Kumba Joorngal diwaani ɗoon. Samba Gelaajo Jeegi e wiyde jinnaaɗo men Teen Yusuf Gueye, jibinaa ko ko adii seeɗa tan hitaande 1700. Hakkillaaji keewɗi noon ina nanngi. O jibinaa kadi ko hakkunde Jowol Worgo e Doondu, sara Njammon Ɗiɗo Potta. Njammon Ɗiɗo Potta, banndiraaɓe, ko jaɓɓe ɗiɗi cowe. Ɗe ngoni kadi ko hakkunde wuro Jowol Worgo e wuro Doondu ngo, e jiimde e Pale Moodi Makam. Ko ɗoon woni Bilbasi. Wonaa ceenal ngal, ceenal ngal jooftinaa ko e nokku he wiyaa ceenal Bilbasi. Paamen tan, banndiraaɓe, Bilbasi woni ko dow e foonde. Gaagaa ɗum noon, Fuutankooɓe fof nanii kadi geɗe keewɗe ina kaale e Samba Gelaajo Jeegi, ko wayno Samba ko luuti, Samba laamaaki, Samba ɗaccaani ɓiɗɗo, e ko nanndi heen. Banndiraaɓe tedduɓe, jinnaaɗo men Teen Youssouf Gueye dey kañum yo Allah yurmo ɗum, o wi ko holliti ko ina woɗɗondiri no feewi e ko daartooɓe men ɓe kaalata ko. Haa hannde no wiiri, Samba jibinaa ko ko adii seeɗa tan hitaande 1700, woni hakkunde 1690 fayi 1700, caggal jibineede Annabi Isa ɓiɗɗo Mariyam. Gelaajo Jeegi kañum ne yalti aduna ko ñande 4 lewru kawle, woni octobre 1718. E wiide makko, kanko jinnaaɗo men Teen Youssouf Gueye, Gelaajo sanki koye Jowol. Ɗum noon e tuugnaade e ko haali ko, eɗen mbaawi wiide wonde Samba wuurdi e baamum ko ina abboyo e duuɓi 20. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii kay luuti ko jibinaaɗo caggal baamum, ndeken nganndi Samba kam wonaa luuti. Ko fayti kadi e laamugol Samba, haa hannde wonno jinnaaɗo men Teen Youssouf Gueye hollitiri heen. Ko adii fof, e ko ɓuri jaalɗaade e laamu deeniyankooɓe, o wii ko fannu pollugol. Ɗum firti ka jooɗoto jappeere, taw goɗɗo kadi ne feewnitoo haa hoolo, ara kadi limma kañum ne jooɗtoo ɗoon. Ne woni goɗɗo kadi tafa konu mum, ara kadi itta oon e laamu mum. So en nduttiima caggal seeɗa, banndiraaɓe, en tawat tuggude e Gelaajo Jeegi haa heɓi Samba Gelaajo Jeegi, mbaydi ndi ko ngootel. Jinnaaɗo men Teen Youssouf Gueye, o wi Gelaajo Jeegi heɓno laamu ko e hitaande 1710. O limno ko Bukar Siré Tabakali. Bukar Siré kañum ne heɓti laamu e hitaande 1716. Ngam heɓtude jappeere nde noon, ene wayno ɗaɓɓoyi ko ballal to laamɗo leydi Marok. O neldi mo konu safalɓe hormankooɓe ngu 5000 labangal. Ko ndeen woni nde safalɓe hormankooɓe naati leydi ndi. Ɗoon woni ɗo Samba Gelaajo Jeegi kañum ne yalti fayi Ɓunndu e wuro ɗo wiyetee Seen Debu walla e diiwaan mum. Noon Samba fayi toon ngam feewnitoyaade. Caggal ɗum, kanko Samba Gelaajo Jeegi, o watti kadi yande remooɓe wonnooɓe Daande Maayo. Ko ɗum addi ngol ɗo konngol, Samba sooyni demaaɗe, saka ɗe ndemaaka. Mbiɗe banndiraaɓe, ko ɗum addi konngol Samba sooyni demaaɗe saka ɗe ndemaaka. Nden Bukar Siré Tabakali heɓti laamu, ene sikka kañum ne fandini. Haa Buubu Muusa ari, ina ardi kañum ne doole, wakliti laamu makko. Caggal ɗum kadi, miñum Bukar Siré, kañum ne ene wiyee Samba Siré Tabakali, ari kadi heɓti laamu Buubu Muusa, kañum ne jooɗi haa juuti. Buubu Muusa ne ɗaɓɓitoyi kadi ballal tuubakooɓe, ari liɓi laamu Samba Siré, heɓti jappeere mum, jooɗi e dow heen. Banndiraaɓe tedduɓe, ko e oon sahaa woni ɗo Samba Gelaajo Jeegi suppiti. Ene umori bannge funnaange, liɓi kañum ne laamu Buubu Muusa e hitaande 1725. Samba Gelaajo Jeegi laamiima hitaande 1735. Ma mbiyen o laamiima ko ina tolnoyoo e duuɓi 10, tawi taƴondiraani. Ko ndeen woni gadanol makko e laamu. Ɗum ne kadi, banndiraaɓe tedduɓe, riiwti innde Sambayel laamotaako nde. Laamiiɗo duuɓi 10 kam, ndeke ɗum ngol konngol riiwti wonde Sambayel laamotaako. Ko fayti kadi e Samba woppude ɗum ɓiɗɗo, walla waasde woppude ɗum ɓiɗɗo. En nani e jinnaaɗo men Teen Youssouf Gueye ene wiya e nder yewtere nde wannoo, nde waddunoo e jinnaaɗo meɗen goɗɗo ene wiyee Abdoul Ngayde e radio Mauritanie, Samba Gelaajo Jeegi ene ɗacci iwdi. Ñande heen o tuugni ko e oɗo ɓataake ene ummori Saŋe Loobaali. Teen Youssouf Gueye wi, Samba Gelaajo Jeegi jibini ko Koli Samba. Koli Samba jibini Abdoul Koli. Abdoul Koli jibini Siré Abdoul. Siré Abdoul jibini Gaysiri Siré. Gaysiri Siré kañum ne jibini Siré Gaysiri, Diye Gaysiri. Siré Gaysiri kañum ne jibini Jaanga Sule, Njaay Sule, Siré Sule, Penda Sule, e Gunne Sule, e Abdoul Sule. Ɓeeɗo, baaba maɓɓe wiyetee ko Sule Bokar Siré Sawa Njaay. Jaanga Sule kañum ne jibini Diye Mamadou, Penda Mamadou, baaba maɓɓe kadi wiyetee ko Mamadou Jegeri. Haa hannde, banndiraaɓe tedduɓe, kanko Jaanga Sule, o jibini Bakkar Gelaajo, Bakkar Gelaajo, Buubu Gelaajo e Siré Gelaajo. Baaba maɓɓe wiyetee ko Gelaajo Buubu Sa Ɓooy to Bedenki. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen Njaay Sule kañum ne jibini ko Haymuud Bayla, Siibe Bayla e Abdul Bayla. Ɓeeɗo ngoni hannde ko ɗo wiyetee Haawre, hakkunde Semme e Jalluɓe, walla e Jaamugel e nder diiwaan Damga Senegaal. Siré Sule kañum ne jibini ko Mamadou Siré, Ousmane Siré, Diye Siré, Kumba Siré. Penda Sule kañum ne jibini ko Njaay Penda, Aminata Penda, Sala Penda. Gunne Sule kañum ne jibini ko Juulde Jaaƴe, Penda Jaaƴe, Siré Jaaƴe, Njaay Jaaƴe. Baaba maɓɓe kadi wiyetee ko Jaaƴe Jegeri. Abdul Sule kañum ne jibini Mamadou Abdul, Samba Abdul, Siré Abdul, Loobaali Abdul. Ɓeeɗo ɓe limtuɗen fof, banndiraaɓe, ɓe njaltaani heen fof ina mbaawi taweede, ma iwdi mumen kam tawe hannde e wuro wiyeteengo Saŋe Loobaali walla e saraaji mum. Ɗoon ne kadi, banndiraaɓe, riiwti wonde konngol Samba Gelaajo Jeegi ɗaccaani ɓiɗɗo, waɗde mbiyen Samba Gelaajo Jeegi o wonaa luuti, Samba laamiima, Samba kadi ɗacci ɓiɗɗo. E banndiraaɓe ɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, yewtere men ari haa ɗo, en wonno e yeeso haalirde he, musidɗo mo Lamin Ba Giɗo Pulaar. En mbeltaniima Mamadou Ba, gorko mo Ñooro, weltanaama no feewi. Oumar Sy, ko noon weltanaama no feewi. Djibril De, ko kañum ne ko noon golle mum njooɗi. Fatimata Niang weltanaama no feewi. En calmini kadi Yaya Ka, ngal weltanaama no feewi. E Fama Bali, kañum ne ko noon weltanaama. Siraji Diallo, eskey, Seydi Diallo weltanaama no feewi. Saydou Abouba, ceerno men, gorko mo Lik Seyba Gural Yero, ko noon weltanaama no feewi. E Oumar Diallo, en calmini, en mbeltiima no feewi. E Oumar Ganna Diallo, eskey, Diallo ɓe ndeggondiri ɗo no feewi noon. E Demba Amadou Diallo kadi, ɗum ne hulɓini no feewi. Yaya Adama Aw, ceerno men, weltanaama no feewi. Abouba, gorko joom njuɓɓudi, ko noon. Houley Abbas Sow, Farmata Amadou Demba Jeewo. E Abbas Ousmane Ba, e Idi Racine Ba, mbeltanaama no feewi. E musidɗo men, hono Mamadou Sy, kañum ne ko noon, e Abou Sem, weltanaama no feewi. Dieynaba Diallo, eskey, weltanama no feewi. Abdoulaye Sall, gorko mo Wendunodi, kañumne ko noon weltanama. E Gali Abouba, ceerno men, gorko mo Likseyba Goural Yero, ko noon weltanama no feewi. Ramata Damba, bani men debbo, en calmini, en beltanima ɗum no feewi. Amadou Diallo, ko noon weltanama. Ɗum noon, en beltanima kadi Abdoulaye Sarr, mo yettani sababu yettata Allah. Ɗum noon, bandiraɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, yewtere men ari ha ɗo, oɗon ɗacca hakke ha wawto ngo wongo. So jomiraɗo newni, yon gone jaam.